Subhanallah, sama da mutane 200 ne 'yan ta'adda suka kashe ko in ce suka ko. Salam yimɓe TikTok, no mbaɗon? Abis Fulani, nde fu ka Fulɓe mbarete nder Benue, mi a Afungoy a wolwi Abis Fulani. Fulɓe fa nder juulirɗe tokkete e kirse nder Benue. Amma Afungo a mboluɗa Abis Fulani. Abis Fulani ɗum wari jawdi Fulɓe nder Benue, ɗum wari heccuɓe Fulɓe, ɗum wari nayeɓe Fulɓe, ɗum wari rewɓe Fulɓe, ɗum waɗani Fulɓe fu wala kanci mo ɓingel tagu waɗante duniyaru ndu nana mone nder yonki mum. Mi a Afungoy a wolwi. Taban min Abis Fulani mi wala goyon baya fu jahayɗo wara talkale Allah ɓe nanangi a. Amma Abis Fulani in hana ka Allah ittanma albarka. Ɗum ko Fulɓe ngaɗana ma pungo a bolwa ka majjum gi'a gara ko himɓe Benue ngoni e ngaɗana Fulɓe. Bolwa e Ingilishi ɗum ɗum kowa nanata non no ɗororiɗa ɗu'um joni. Bolwuɗa ka majjum ɗora ɗum ko Fulɓe ma ngaɗana wolwu ka majjum. To a wolwata ka majjum ga a munafuki jotte ana gonga tokkuɗon on fu Allah ittani on albarka on ngala gorko nder mon. Allah ittan on. Amin summa amin, amin summa amin. Inni eela Allah jaɓɓa du'a'u maɗa. Tunda ɓe dama ɓe fukana, ɓe fuka pat. Wana mo cenditi ɓe fukana. Wallahi ɓe nafikaɓe. Ɓe nafikaɓe. An a toski ma leñol maɗa. A windi inde maɗa be Pulaku wala. Amma a toski Pulaku, a kajanta Pulaku an, an na ɗon ɗo an, an. Wallahi bandirawo Allah, mi eela Allah, Allah jaɓɓa du'a'u maɗa, Allah jaɓɓa du'a'u maɗa. Allah toska toskiɓe ɗum ɓe. Allah la'ana ɓe, Allah la'ana ɓe, ɓe fukana, pat ɓe fukana. Kammi ɓe huwi muɗum gondi, goy muɗum. Nde hunde nde huɗɗi tun Niger, Nigeria, Chadi, Cameroon, RCA, Burkina, Mali, Senegal, Gambi, Mauritanie. Wana to min gi'a, wana ko min gi'a. Ɗum tokkiti hulɓe, ɗum hirsa, ɗum tokkiti, ɗum fiɗa, fiɗa mawɗo, fiɗa lakkelu, fiɗa. Ɗum waɗata ko ɗum wi'a min fukana wala pullo dimaɗo min fukana. Waɗata ko, waɗata ko, waɗata ko. Amma an, an a wurto a kirboluɗa. Ha sey joni. Way ɗum wari ton woɓɓe mehere en won gurtoɗa a haala. Ɗum mo ɗum wari fukana. Wana haddo hakke muɗum. Allah ittana mo hakke makko. Ɗum hanjum ne gonga. Amma an, ra'a windi inde maɗa a hawri inde Fulɓe, amma a hajanta Fulɓe. Ɗum tokkiti, ɗum fiɗa Fulɓe, ɗum anda Fulɓe ko ɗume, amma a walwata. Way sey joni. E Allah toskuma an, an na ɗo, an, an, an. An Allah la'anuma an. A nafikaɗo an. Wana ma an tan. On ɗuɗi. Higo maɗa e ɗon, on ɗon kaɗo hanko to o yi hukana ɗum wanni ha ɓe bandiraɓe maɓɓe goɗɗum. Imo wurto, imo walwa, e ɗum nana mo. Amma an, an wana ko wurtoytoɗa mbiya an. Mbiya, "Kay bandiraɓe, ko ɗum ɗon on ni, ɗum ɗon on ni, min nantaɓe ɗum." To ɗum ɗon ni kaɗo ko wurtoɗa mbiya, ɗum ɗon ni kaɗo ni he a nanaɓe ɗum. Amma